bandiraɓe hettiyankoɓe ɓeyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccide e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa de baba alhamisa hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaki helal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof hawɗo mburo sa wuhluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal addande won ko ɓuri temtude baba no subaka waɗi yettude Allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam yettude nene baba yettude yeɓenkoɓe Piindi TV wiideɓe 4e numéro de la semaine roɓindu jayndi jay sen jay en garti huɓtinde mabɓe oɗon aadi ko ɓuri temtude an ko noon tigi on fanno dowrugol omo tawe nder yoga e jayndeji leydi Sénégal kono kayya ko heddi ko Aissata Ndiaye ɗum ko fandol mum jaynde le soleil udditidama ko noon tigi natal makko kanko président de la république ɓe garti tigi ganduɗa koye nguɗon batu jagode kono kay yidde makko ɗon matérialisation ɗeɗon cifodiri e badnoɗe ganduɗa tigi gam de ɗo e lewru mai ene wayno de taw foof tagi latima gonga oɗon banggue ganduɗa tigi e cella leydi Sénégal gam de rapproché oɗon prise en charge revendication syndicale ɓen kala woytotnoɓe ene wayno de ɗeɗon caɗele mumen ñawde no hannit ni ɗum woni yidde makko kanko président Macky Sall ɗum tigi woni ko holliti nder ndeɗon jayndi le soleil national ene wayno noon augmentation mo ganduɗa ko sappo e kala temedere ne ƴetta woni 10% sen jeeyi ɗiɗon pension aji ɓe retraité ji ko yidde makko kanko président de la république caggal kan ɓe gari ɗo e Dakar location terrain de football ene wayno noon ɓe mbi ko on business florissant Dakar saabu 30 minutes e nder stade goto sat fete ɗum jogata 90 000 francs walla 85 000 sen jeeyi c'est autre chose ne hawni jeyne las non tigi natal makko ha joni woni jokkugal toon ene wayno don ɓe mbi ko nouvelle priorité de Macky Sall ene wayno ko ɓuuri jojjandemo kanko président de la république oɗo saaha gam de leydi Sénégal kala e kuuɓal heɓa ɗam ɗon kuuɓama woni électricité université la Sénégal réforme universitaire et recherche agricole ganduɗa kay ko yoyti ɗaɓɓoje faade e ndema ɗum tigi woni ko tawte nder ndeɗo jande caggal kadi min garti rapport nguɗon gomo wiyetego silsa e wiide mabɓe heege dumide nena tawi ganduɗa koye nder oɗon Sahel vox populi ɓe gatti oɗon Karima Meïssa Wade Abdou Karim Wade ene wayno ɓe gatti ɓe mbi ko premier pas vers Macky Sall ene wayno noon o waɗi ɓattake jarnade président Macky Sall oɗon ɓattake walla mbiyen mot de remerciement ɗe waɗi fade président de la république ɗum ko caggal ganduɗa ko heewi teskama hakkude mabɓe Macky Sall sogdemo e gueɗe mbaɗ noon kono haɗa animo de weltanade Macky Sall kono kay weltanade baroɗe teddugal leydi Sénégal caggal kan Sidiya Ndiaye on ganduɗa kay arti sudde koye fade président de la république o wi ko Macky Sall joƴini minen kala e ɓoccode saabu ganduɗa ko gartirɗa premier ministre joni a toddaki oɗon woni sababu yogue jagore yogue directeur uji natti liggade oɗo saaha ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jayde vox pop jayde quotidien et le quotidien onon tigui e natal makko kanko maire mo Ziguinchor Ousmane Sonko horejo Pastef ene wayno noon ɓe mbi ko devant le juge ɗum wonata ko ñande jeegom lewru février ko kanko tigui suɓini hoore makko ganduɗa ko yo loske kanko Ousmane Sonko il demande à ses partisans de rester chez eux ɗum ko caggal nde wiyete oɗon doyen des juges o wi ko ɓen kala jaggonorɓe mo walla les patriotes yo keddo e nder galleji mon ɗum woni ko tawte e nder hello sappo e ɗiɗi ndeɗon jayde Covid-19 levée des restrictions à l'intérieur du pays le Sénégal veille aux frontières ene wayno noon itama ganduɗa ko yogue kuule nder leydi Sénégal kono nde haaɓe toppiti gam kay nden ko kuptidin ko ɗeɗon kare ko yowti on Covid-19 ɗum woni ko tawte nden jayde Madiambal Diagne jayde les échos ko noon tigui les échos artiti ganduɗa ko eɗen exigence doyen des juges oɗon Oumar Maham Diallo Aissata Ndiaye o wi ko ganduɗa ko Ousmane Sonko mi jaaɓi mbaɗo loskuma kono nde wi kala ɓen jaggonorɓe mo walla te partisans yoɓe keddo e nder galleji mabɓe saga tigui goɗon losko Ousmane Sonko woni sababu hanke o waɗi déclaration wuccire ɓesgu Sénégal wuccire ɓen kadi jaggonorɓe mo wi ko kaɗe e nder galleji moon maɓe yaha dow jaam mi arte dow jaam kono kayya gueɗel gotel tabata on yaltude so tawi deɓe kormaki ɗen kuule laamu leydi Sénégal tant qu'il respecte la loi nous n'aurons rien à dire mais dès qu'il sera transgressé nous ferons face aux juges caggal kana e sen ɓe garti ganduɗa ko ɓen taro joguinoɓe taxi kalando mumen mbaɗa gueɗe contrôle taw koye jaara koye jagga sukaɓe rewɓe nawa ɗumen to Bambilor sangal kam mbaɗa ɗumen menacé taw koye jogui ko laaɓi ene wayno noon gonde mumen mbaɗa ɗumen e gueɗe contrôle de viol e gueɗe banne wiide mabɓe noon ɓe jaggui hen policiére goto taw koy ko o femme de tenue ene wayno caggal ɗum ɓe jaggui debbo gonɗa ko duuɓi 92 kono de kamɓe ɗiɗoɓe jaggama goɗɗo noon koko dogi oɗo saaha jayde enquête kolos enquête ɓe gatti koye Pape Mahawa Diouf on DG ASPT kono kay kanko woni porte parole joguiɗo konngol kaɗon landa Benno Bokk Yakar on coalition ene wayno noon Pape Mahawa Diouf o arti tigui ganduɗa ko wi le Sénégal est crédible ene wayno noon arti ngoɗon losko kono kay e oɗon hôtel mo gonɗa tigui o wiide wawi jibnande Sénégal gattandam kewɗam ɗum tigui woni ko haali e tension ngaji ganduɗa kay tijjaɗi walla mbiyen tension ngaji ɗi ganduɗa tigui ene wawi wonde walla mbiyen ɓesgu Sénégal ne huuli ɗum ɓe namdi mom hen kamɓe jaynenkoɓe
enquête o so pays no brûlera pas ndiɗo leydi wonani kuɓɓoni sabu jogorani kuɓɓude ene wayno nde o wi kene jogui yimɓe darniɓe ɗum darniɓe Sénégal languiɗɓe Sénégal ɓe jaɓata tigui yiide Sénégal e jeygol walla yiide Sénégal e curkiɗin ko kongi makko caggal kan ɓe gatti oɗon maire mo Guédiawaye Ahmed Aïdara ene wayno noon guɗon goomu communauté nationale de régulation de l'audiovisuel ene wayno kamɓe kala ɓe mbi ko Ahmed Aïdara suko feter Ahmed Aïdara ala haali tigui revue de presse revue de titre wasa hormade e gueɗe baɗe noon e wayno noon ɓe mbaɗi cifodiral ɓe parni ɗum e saktirde Zik FM wondude Sen TV wiide Ahmed Aïdara noon hormo ngal ɗon kuulal walla Sen TV yo hormo ngal ɗon kuulal o wara Ahmed Aïdara war revue de presse woto war revue de titre ko kuulal ngal ɓe mbaɗi ɗum ne tawi nder ndeɗon jeyna enquête jeyde besbi le jour ɓe gari koye affaire grande pharmacie dakaroise pilule indigeste Aïcha Ngundiam Mbocco on tigui ganduɗa ko waɗi contesté oɗon décision mo ƴetti ɗum on jagoɗo cellal leydi Sénégal ene wayno noon on syndicat des pharmaciens privés waɗi menacé ganduɗa koye uddude ɗiɗon pharmacien ji kala ɗum ko caggal hekketede walla mbiyanna retiré waɗa retrait licence makko kanko Aïcha Ngundiam Mbocco ene wayno noon ɗum noon saabi ñañere mabɓe kamɓe kala ɗum tewe nder hello jettata ndeɗon jeyde besbi caggal kan ɓe gatti Ousmane Sonko e oɗon audition mum Sonko appelle ses hommes au calme ɓeɗon kala patriote ɗon wi ko ndeeƴe kono de mami yaye dow jam marte dow jam caggal kan Aïssata Ndiaye ɓe gatti oɗon qualification mondial leydi Sénégal Gianni Infantino président FIFA waɗi félicité leydi Sénégal jeyde libération online arti tigui koye oɗon assassinat wargo on suko debbo Seynabou Ka Diallo to université Gaston Berger mo Saint-Louis on joɓiɗo fittanu makko Yaya Seck lolliroyinde prince arti tigui e hullude ɓen ɓe ganduɗa ko dadiɓe holno waɗi holno yoɓiri fittanu on debbo kono holno yaltinirimo o nayimo to ganduɗa tigui goɗon wuuro o cawden werlaɗo ɗum toon ene wayno e siftinde ɓeɗon jane koɓe libération mbi ko ɗeɗon gueɗe kala mbaɗi koye oɗon chambre e nder village FG6 ene wayno noon ɗo alan ɗo wiide ko pavillon Saint-Louis kamen mbiyata ɗum ko village way to kotki ɓen ganduɗa ko étudiant voilà nder village FGC ko ɗon noon tigui waɗi to wonno logé oɗon gorko mo ganduɗa tigui wiyete ko Yaya Seck prince ene wayno noon ko ɗon tigui wonto yooɓi oɗon suka debbo e nder nduɗon suude ene wayno noon o wonno ko faculté des lettres et sciences humaines ko toon tigui wonto waɗi cartouché o wattidi e jeeygu café e yesso oɗon village P ene wayno noon kanko tigui e Seynabou kamɓe gonno yaltidannoɓe ene wayno noon caggal mum ene wayno oɗon suka debbo moɓireɗo to moɓireɗo ɗo noon prince wi ko bonnata kono kanko debbo ɗum woni ko wattidaki jabde ɗon tigui ganduɗa kay ko haala mabɓe fuɗɗi o yo duñimo ko ɗon tigui wono oɗon suwa debbo sére fittanu mum caggal kan Aïssata Ndiaye ɓe gatti e holi kanko ɗeɗon gueɗe e baɗi noon bundi karol lorsque woni ko tawete nder ndeɗon jeyde libération kono kay ɓe gatti ɗiɗon kongi oɗon Chérif Ibrahima Aïdara mo ganduɗa tigui oɗo saaha laamu ngu nenen jiila mum ene jiila ɗum no hannirta ni administrateur CD waɗama interrogé hanki ɗon to ganduɗa kay Chérif Ibrahima Aïdara sutiniɗo kongi kono kanko oɗon gorko Chérif Aïdara e wiide ganduɗa ko ɓeɗon jeyne ko libération o holliti kanko ko jaltude ndi oɗo saaha o ala e nder Sénégal ɗum saabi o wawa waɗede auditionné jeyde stade coftal ɓalli ko noon tigui stade coftal ɓalli mondial 2022 ɓe gatti tigui ganduɗa ko ɗeɗon baroɗe ɗe ganduɗa tigui mbaltiri noon pittali ɓesgu Sénégal Edou Mendy Kalidou Koulibaly Nampalys Mendy Ismaïla Sarr wondude Sadio Mané ɓe mbi ko homme clé de la qualification Mendy Koulibaly Nampalys Iso Mané kañumen kala mbaɗi ɗeɗon golle kono ko Kendou Youssouf Sabali ko noon tigui jeyne ko ɓe stade mbi maître Augustin Senghor président de la fédération sénégalaise de football o arti tigui ganduɗa ko ɗen baroɗe gendi leydi Sénégal o wi ko les lions rugiront fort au Qatar maɓe ganduɗa ko kollu ngal jamragal mabɓe kolla tigui ga kan mbaw ko mabɓe to Qatar ɗum woni ko sifa e nder jeyde stade rendi woni ko sifa e kele gadene jeyde leydi Sénégal e oɗo subaka alkamisa 4e numéro de la semaine non tigui ko ɗon tigui ndeweten naten e hello meɗen wongo Baba Moussa hello meɗen wongo oɗo subaka hande noon artay e konngudi gandani heewi sutede ha tengti e konngudi oɗo mo ganduɗa kanko woni Chérif Ibrahima Aïdara suti ɗum fanude ɗum e leñol wiide leñol ngol ɗo ɗum ɗo walla ɗum ɗo ha faye dérapage hande mo ganduɗa ɓeɓe ganda procureur nanni hen junggo muɗum enquête uddita hen eko way noon Moussa Nia ko konngudi ɗi ganda sa ƴeewi hande ina wawi wasde aɗan ko mbiyanmi ñande fo aɗa andi Moussa Nia goto fo wonko haalata e nder suudu ko wawa yaltude hakkude galle Moussa Nia wonko neɗɗo haalta e hakkude galle ko wawa yaade to penci to Moussa Nia saabu to neɗɗo jooɗi foof e yewtere ganda ko kañum
kañum jogoto ɗon neɗɗo ni jooɗo nokku haala ko ganda musagna ina yonna ko ganda bonnata sabu ko ɗum ɓurata konngudi ganda sa haali ɗum hande wonta ko jeygol te so sa wukkiti ɗum ne wawi duppude wuuro hande yo yimɓeɓe ndento suutude woni konngudi surtout aɗa jooɗe nder yimɓe konngudi ganda nani nder ɓernde ma aɗa mofti ɗum hen sa yaltini ɗum tan ne wawi addude caɗele sabu hande bonande to woni fo woni musagna ala pular ala jolfo ala séréer ala haydara ko neɗɗo e hoore muɗum windira noon musagna neɗɗo e hoore muɗum woni mo ganda yimɓe potani ɓerde potani haqqillaji potani wadde noon wona wiide tan ko min oga banggue ɓuuri oga banggue saaha foof yo yimɓeɓe ndentoto ɗiɗon konngudi saabu e yiɗɓe maɓe hande jolfuɓe ne jeeya hen serraɓe ne jeeya hen jowlaɓe ne jeeya hen haalpulareɓe ene jeeya hen musagna yo yimɓe mbattu hen haqqille mbatta haqqille e hettotoɓe maɓe wona leñol gotol tan hettotoma wona leƴƴi ɗiɗi hettotoma kono ko aduna foof ko Sénégal foof hettotoma te saaha fof ni wiye Sénégal ko hoore wotere wawa feccede musagna saabu so feccama tan bone mbaɗat ko noon tigui Aissata Ndiaye haali bon peut être ethnicisme e gueɗe mbaɗ noon par ce que mo haali langa haala ethnie bon voilà peut être en jii leƴƴi kewɗi e ɗemɗe mumen seeɗede ɗemgal mum e gueɗe mbaɗ noon o jolfuɓe ɗemɗe mumen kono d' après tout ko convivialité cohabitation ganda ko parfaite harmonie o ɗum tigui woni ko tawete Sénégal saabu holko mawɓe ɓe goppi ɗo Aissata Ndiaye koɓe goppi ɗo noon c'est très important et aussi kañum hande ganda ko ɗum saabi waɗani en trait d'union woni hollum manam denɗiragal tu vois hande hay so tawi ko jalfo pottuɗa so tawi tan ganda woytere o Diop Aissata Ndiaye wawi yanademo toñamo bon voilà ko jaam wontata beela mbiya makko ko belɗa hande potta e séréer mbiya ɗum ko beleɗa tu vois donc nak ɗum noon ko cohabitation beele mbawen wurdude e ndiɗo leydi saabu en jii ganda ko leƴƴi kewɗen kaɓa e nder jalfo pottuɗa so tawi tan ganda woytere o Diop Aissata Ndiaye wawi yanademo toñamo bon voilà ko jaam wontata beela mbiya makko ko belɗa hande potta e séréer mbiya ɗum ko beleɗa tu vois donc nak ɗum noon ko cohabitation beele mbawen wurdude e ndiɗo leydi saabu en jii ganda ko leƴƴi kewɗen kaɓa e nder fitnaji hakkude leƴƴi guerre inter ethnie eɗen jii ɗum mo ganda ko e yiyama Rwanda yiyama e leyɗele kewɗe donc nak ɗum ɗon woni ko waɗaɗo évité ɗum ɗon woni ko mawɓe ganda ko kaɓɓi hen ko tiiɗi dogui hen koyɗe jaam ha ganda ko on jaam wawi duumade hande mais so tawi tan ko ɗemgalam ɓuuri walla naggam sagam bien vrai min pour min selon moi ko pular den ɗo so memama ma en jiyen koye men donc nak enen woto memen hay goto ƴeewen fewnude no ɗemgal men yaari yeeso tu vois taw en gonotirani hay goto no Senghor wino partir au rendez-vous du donner et du recevoir enracinement et ouverture woto wi min ko ɗemgalam ngal tan waɗi important walla kañum tan ganda foti haalede non parce que Allah waɗi ɗemɗe kewɗe nde wonon janggo yawmal qiyama ko arab haaltero ne gueɗe mbaɗ noon donc nak janggu ɗemɗe ɗe foof gam hutorade mais so wonti daranade darani ɗemgal ma nde won noon sa yiiɗi culture ma wuura ɗum henki ma wuura daran ɗemgal ma nde won noon mo yiiɗi warde leñol yo arude pine maggal te pinal leñol adiri koye ɗemgal mum donc ɗum noon tan konngui badni noon min jiiɗa yiyede par ce que no mbiɗani Sénégal hay goto wawa feccude ɗum enen jiiɗi yummo jiiɗi baba wona séréer wona jolfo wona alpulaar wona nan ɗon tigi yo Allah dandu en e accident ɗemgal Baba Moussa sabu ɗum foof ko accident ɗemgal tan addata ɗum neɗɗo jooɗo haala seka ha haala ko ganda fotano haalde walla so haali ɗum so natti nder suudu mum ma hersu hay ƴewde hoore mum e danolgal yo Allah dandu en e seyɗani sabu ko seyɗani kadi nawata neɗɗo e ɗeɗo gueɗe foof ɗum noon ko weltide tan mbiyeteɗo Alsane Ba toon to diwan mo France kadi Aissata Djiggo to diwan mo États-Unis kañum ne debbo daraniɗo leñol saaha foof nani waɗa commenté te ɗum ɗon koko ganda ene waɗi fayida no mbirtumi saaha foof sa ƴeewi commentaire uji ene wawi tawa debbo goto jiyatani walla ɗiɗo te kanko commentaire makko ñande fof nani hen kanko Aissata Djiggo oɗo yete ha joni e o mo ganduɗa kankone Abdoulaye Jim to diwan mo Paris Harouna Diallo to Mauritanie e Tidiane Guissé to Rabat e omo ganduɗa kankoni Mari Ndiaye to Ogo kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude aadi janggo so Allah lamɗo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno bamo Moussa Niang heɗeno ene banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane e Oumar Ba